Assalamu alaikum. Hare mi hewri kam fop la landi ko jawontre parti mo wombe sibude fode ay image yallo kala contre nder aduna. O yii américain be ben kambe kadi be préparare yawgol kambe kadi defendugol Israël. Kambe be fala c'est-à-dire attaque gol Iran. Jonno hide ngandi kanno fewndi do hande. Israël be éclati Palestine. Pays hay palestiniens be dogi be yalti ender aduna on be yalti pays mabbe on bu hen to yaltono pays mabbe on wobbe yaari Iran arno be kadi Iran on yi kadi be fettino Iran de wotere donc Iran yetti décision no ittude monnaie ji donc yi Trump parce que Trump zif ben Israël o fala defendugol parce que dandi bo kala ko intérêt mo ko arrange dum ko won defendude ide ngandi Trump depuis wari ko lamu ko intérêt mako personnel on wono dabbude sina du intérêt leydi makko ni économie leydi makko di wata yanu fiu kanko ko avantage leydi makko to no dabbude donc imore ngo sayro ndaren ko fejjude yaduna fi honu mi woliran dum non parce que ide ngandi ko fewndi do si tawi ko ganano wonda dandi ton wuli gerude fere mo ina kama henyenya mo in kama harano wodi karta kamada mais si tawi awawari mo inde kamare den suti lagine woni yaarire ni si gereji wondi wadde nder aduna wallahi si ay ayeta gonton e fop meden hotay lagine si tayle hoti lagine ide andile wombe be laami be men ko dictateur be ko wadobe be ko yimbe be nunda yimbe be fewa de duwa imago enen kadi itte yimbe be fewa be yeso men fiyen wawju inde adenjo mo population subi si tay on non kadi ari o fewale itta on wada godogo e fop meden ngandi de balle fejure do e hide kon fejure kande leydi men unon jara ko wolite parce que en fop mere de andi kon fejure kale leydi men ko wondo wolde e mo susta wolde donc yi gereji wondi de wadde nder aduna immode ndaren ko buru en ko mojjande wadde non sen jodi kedo en suti ke Mamady Doumbouya groupe makko o yimbudi alaka banque e yi patron ji wallidi mbudi fo ko banque ji sali be finance de opposant be sali be finance de parti politique nyandi fiodi lamo o yande buri mabbe no bloqué Allah yobitiri be don bonki mabbe ko yi premier ministre mo wi wo kanko be dara tout possible do be artira mburi be yettiri ka bank fi kala walle be nder ton be andi kambe buri mabbe din yehi si dun non fe'i urite ngite men mo da ndaren leader yo hombo fewndi do hande buri ala giselu yaliba e Sidiki Touré ko benno hande so yi hande Alpha konde fi mako yewtata hande kadi e dera do non kala giselu ko aduna yewtata fo be nabaymo donc immode ndaren ko wade ten ko waden henya no itere Mamady Doumbouya ka pouvoir en hido hay so yeyi vacances ma do yeyido par exemple voyage so arti himbe mako jabbotobe ko ma gouvernement fo ara ka aéroport habbomo kadumana piji paya kuji wondiri wadde ndeledi men ko Allah la non to wande donc immore o saydo defande wore men yi américain be jetti jamano sikude ko sama kala wana russe be nini be jetti ko ente ko somareji mabbe de fo be nabi camera me pour en cas d'attaque hande france be hande be recruter ko ente ko chokko kamabbe kala suka mo be andi no tidi no dari no jogiti passeport mo selli be borta tu mamba be ndara stay ka gorko be yettama on fop modo ya sera kanu jode do ndarugo pc ndarugo tiktok ndarugo be amay be lumminoto be am ko dum mar ko mi yewto aduna ko fewndi do hande kadi wana innugol ka demo en peppotira to hasi démocrate ni bagale me ko ma immode wade ko duwa ko donc hare ko dum marno ko mi yewto jamala Guinée on immode mo ya vérifier ngande kon ko fejude donc sen jori kede ni say ko non ne wade a très bientôt bin kamilandi wonde parce que dandi wobbe gono Guinée be gonto no yori hakkela yewta be a honto tigide be famata